base ngoto waga sako fere be representa goddum kono tewti don do pay ko sare fi on yende mawbe on wenga ben wola halaji njani yenna maninka sikkudo nun ko komba on andi waludo han jama fo c'est-à-dire jama fo ronki demo manan do wobe na onon ko yennobe hala yenno won ko objectif makko ngari ko hebe visibilité o heba abonné kono do yaltoy hande simi yi wana gando jodi do on do Maroc on ni ko pay ko sala wonno wadde ko nga faatu nyede ko downi wadde fewndo do poste pour poste ni kankala video makko di fop ko fi combat makko fo ko fi pay ko sala be nabete sirete asakito ray sirete ide wadi ni ka yottu juguru ko do wel esse on mari importance sango goddo brako nyande o nyande wengo photo yomma wala inde on ko importance on ngo mari ko ngo apporter ko ngo influence ko no pay ko sare ma pinta on tawta nyando nyande wonnemo video nyando nyande video ata yawla gide sa yela gide be nangete men ci tabi wona ba men jejima no nati don il a quelle importance quelle influence ko wali simo arde o mo yenna on hande pi lan tawti mo yo yenno onon do merti yennede onon ko mo hewata ngon foppo do merti parce que on ala haqqil ha joni on ala haqqil ko tamba du faaji tu woni argolo ina no wadde communication yewde so ndari ngiji gari kadi woni états-unis do ko ti jalla puissance ya communication ko watta ko ya temdi ko ette ko ya conseil ko wala ataw no yurmi quoi on non ko jangulo hebudo bac makko gayni université ye états-unis asene ndira c'est ko lumi ni on ta problème asene ndira nato l'école mo nata l'école jangude mo janga ma do bac plus 3 e mo anda hay konto école woniri e fop ko imagination gotu ko idéji gotu ko politique gotu ko vision gotu ko objectif gotu hido habbi ti charger do habbi ti marché hibe do kambe ko bebata ko $100 e live ji par semestre ma dum $200 ma $150 dun don no burani be c'est-à-dire hay ko mauvais communication ko ma tum be arabe wada video ko ma tum be arabe wada video hay si ala sens be arabe wada video hay si ala sens c'est-à-dire be barra IFD yimbe fo etta on imagine no c'est les communicateurs de IFDG hala kambe digi be andi hay be anda ko fi hono jokkan IFDG majeure partie no do ona be miltambe IFDG ko miltambe hajjal matu famille selu de lengo andi bay be andi school selu de no libam be ala ko be yabe dekkoya be ala ko be yabe walo yo be ada video be todo mbudi misiki be yirtike ga be da o kale nokku go herbi wonugol militant parti politique e wonugol fanjo famille président parti politique ona goto parce que c'est quoi militant yo IFDC hay selde le yehi ka IFDC do wonta na selde le jokkuda ko parti yon jokkuda ko woni militant dem parti politique kono naydi janga ma pidi saggudi fo gutnode avanti ronki hewtoyde ben jodi do utilise gol parti utilise gol image parti nyando yenna yimbe oron sikko supporter do yenno be yimbe sikko nun ko fere supporter do yenno be yimbe sikko yimbe fere o ngarno do wacci do mo partage do mo feno ko inno ko feddi kon kalum ka explosion wanno ton dun don fandu so be fonu do no lanko de lannida wanno video ka ado partage do welto inno ko gonga ka inno ko justice divine dulena ko burno mayde don kadi ko yimbe mombe ko be jeti camion citerne kambe woni chauffeur kambe woni apprenti kambe woni de business to c'est vrai dépôt ngo kalum woni ko burno mayde don kadi ko fulbe be parce que on goddo go wala no goddo on famata hido way wa c'est dire yimbe sokabe hoore ni hakkil den ko dammi tu woni arde do wala fi IFDG ina no defandugo dammi tu hande be wala fi IFDG jango be wala fi etrini fa jango be wala c'est ala famata alla ko pour le futa lam alla ko sellude le lam anda min alla ko IFDG lam alla ko pour le futa lam alla wad ni hadir be fa dabugol tum radical be fa amina ko be conservateur har ko fi visibilité ande do ni ko fay ko